Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray ɓee ɗoo musiɓɓe julɓe ɓe lanndi, gorko hino jombi sonnaaɓe ɗiɗo, himo haani ɓe senndande ñalɗe ɗen, o senndii ɗe. O wonii ka goɗɗo e maɓɓe haa o yaltirii ɗon, o yehii setewu. O wonoyii ton haa ka Joomi men muuyi yo o artu woo. Si o artii, ko honto o naatitirta? Naa ɗum? Tayyib, senndugol ñalɗe ɗen e ko karamokooɓe fiqaha ɓen yewti kon, hino waɗi geɓe. Geɓal aranal ngal, si tawii ko jemma e ñalorma senndiraa, maa ɗum ko jemma senndiraa wonande ɓe tawata golle mun no yiltondiri, maa ko ñalorma senndiraa wonande ɓe tawata golle mun no yiltondiri, ɓen kadi no woodi. No woodi ɓe tawata golle mun ko jemma, ɓen ɗon ñalɗe mun ko ñalorma senndirtee. Wano gardien ñande woo ñande aroowo kiikiiɗe monta gardugol tippoo bimbi, ñallal ɓeyngu on ɗon ko ñalorma kontirtee. Ammaa mo tawata golle mun ko ñalorma, ñallal ɓeyngu on ɗon ko jemma kontirtee, ɗun no fuɗɗoree si naange mutii. Ñallal ko jemma e ñalorma wi'etee. Kala ka naange muti, haray ñallal goɗɗo e maɓɓe naatii, haa janngo kadi si naange mutii, ko non senndirtee. Jooni non, si tawii hiɗa ka oo ɗoo, a wonii, a waalii ka makko, a yaltii, a yehii bimbi, hara on ɗon ñalorma ko kanko jeynoo mo, a yaltii bimbi, a anndi si tawno ko ɗon wonnoɗaa, haray ko ɗon wonaynoɗaa ko kanko jeynoo ñallal ngal haa kiikiiɗe naange muta. A yaltii, a yehii bimbi, si a artiroyii waqutuuji ɗi o heddornoo ɗin, ka makko gaynitortaa ɗin, si naange mutii, yaltaa hootiraa ka fuɗɗitortonoɗaa ɗon. Ammaa si tawii a yaltirii ka makko nde waktu makko on lanni, ka hikkoyroɗon on woo artoytaa. Haray ko waktu yaltaaɗo on e ko heddorii kon woni ko kalkiltee. Si wonaa hara ko kamɓe woni ko tippitotoo e haqqeeji maɓɓe goɗɗi, woɓɓe no waɗa ɗum, inna si on yaltirii ɗon yehii gasii, artee naatiron ka faaliraɗon naatirde, o maa ka hikkornooɗon. Min ko heddii kon mi okkii, kono si wonaa ɗum, si tawii ko jemma o fuɗɗanaa, waalaama bimbi tun yahaama, si artiroyaama ñalorma, ko kanko heddori ñallal ngal, ko heddii kon ko ɗon wonata, si wonii kiikiiɗe onsay, hootee non ka hikkaynooɗo ɗon. Bi maanaa a wattay wa si tawii hari a yahaali hay nokku. Ɓay si a waalii ka makko, a dawii bimbi a yehii golle, ko ñalloyɗaa woo, si a artii ñalorma maa takko kiikiiɗe, ka makko naatirtaa haa ñallal makko ngal gasa, si fuɗɗitoraa ka oya. Ko non ɗettirtaa, kontiraa kadi. Si a setike, ko non kalkilirtaa si a artii. Si a artirii non jemma, haray kanko ko makko kon lanniino, ko jemma oya on wonaa fuɗɗitoreede on, si a hikkunooɗo ɗon. Faamike haa? Wallahu ta'ala. Salaatu wassalaam ɓe maaki, "Idaa maata al-insaanu inqata'a amaluhu illa min thalathin. Ilmun yuntafa'u bihi, aw sadaqatin jaariya, aw waladin salihin yad'u lahu." Woni si mawɓe goɗɗo feƴƴinii accii mo, ko honɗum o waawata ɓe waɗande? Ko ko Nelaaɗo on ɓe maaki kon, alayhi salaatu wassalaam. Neɗɗo si feƴƴinii, alaa ko iwrata ɓaawo makko tawoya mo ka o woni ton, si wonaa ko o fagginoo kanko o acci ɗon. Kala ko tawata o fagganooki o acci ɗoo, tawoytaa mo si waɗaama waɗuɓe ɓen ko e maɓɓe haaɗata. Ammaa si tawii ko kanko darnunoo juulirde, fanni maa nden juulirde no juulireede, juuluɗo ɗon woo winndanaa baraaji 10, o winndante 10 ɗi tawoya mo kaburu makko. Haa ñande nde fermaa maa fanni maa nde juulirde. Parce que ko kanko fagginoo ɗum. Si ko bone kadi o accunoo ɗoo, bakkaatu ko faggitaa e ko o fuɗɗunoo woo tawoyee mo ɗum kadi haa ñande fermi maa haa ñande darngal dari. Ko neɗɗo on faggii kon tawoyay mo. Hino jeyaa e ko yaawata tawde neɗɗo maayuɗo, toraare ɓiɗɗo makko mo o jibini o ne'i e diina. On hino anndita mo, wano wi'irɗon ɗoo ni. O anndi ko annditugol non, woɓɓe yeggitay mawɗo mum si maayi few. Ko ɓuri moƴƴude ko ardinan ton ɓe hara tawoyay ɓe, ko juulugol on toranoo ɓe ko ɓe hatonjinni ka ɓe waalii ɗon kon, woni yurmeende e yaafuyee e aljanna e danndeede yiite. Si Joomi men jaabinanii on ɗum, haray ɗum en waawataa etude ko haa honto ɗum hawranta ɓe. Ko ɗum ɗon Nelaaɗo on ɓe janni ɗon. Ko heddii kon, si en waɗii, haray ɗen nafitorde hay si ɗen faandii ɓe, kono Nelaaɗo hollaali ɗum hino yottoyoo ɓe kamɓe. Ko waɗi kala gollal moƴƴal ɓannay ngal en ka Joomi me'en, Nelaaɗo suuɗaali en ngal. Kala gollal bonngal lorray ngal en ka Joomi men, Nelaaɗo suuɗaali en ngal. Haa sahaabaaɓe ɓen ɓe seedii ɓe wi'i, Nelaaɗo on ma taraka tariqa khayrin illa dalla al ummata alayhi, wa ma taraka tariqa sharrin illa haddara al ummata anhu. Nelaaɗo accaali laawol moƴƴol naɓayngol en e moƴƴere, sinaa ɓe sappinii en. Kala ko ɓe sappinaali en, naa ko nafata en. Ko ɗum tun addi ɗum. Ɓe accaali laawol lorrayngol en, sinaa ɓe sappinii en. Ko ɓe haɗaali en woo, ko ɓay lorrataa en. Jooni non, e zamanu Nelaaɗo, ɓiɓɓe maɓɓe feƴƴinii hiɓe wuuri. Sahaabaaɓe maɓɓe feƴƴinii bal, sahaabaaɓe maɓɓe 70 waraama ñande wootere Uhud. Bappa maɓɓe Hamza no jeyanoo e ɓen. Ko Nelaaɗo waɗanaano ɓen woo, ko mayɗo waɗantee ɓaawo si waɗaama nafataa. Ko waɗi ko kamɓe ɓuri en anndude ko yahata. En faamude? Nde Nelaaɗo on feƴƴini, ɓe accuno sahaabaaɓe ɓaawo, ɓurɓe moƴƴude ɓen kadi ɓe acci, Abubakir e Umar e Usmaana e Ali. Ko ɓen ɗon waɗanaano Nelaaɗo, nde Nelaaɗo on feƴƴini, ko waɗanɗaa sifa ɗum mayɗo woo tawoytaa mo. Ko waɗi moƴƴere fof, kamɓe ɓuri en anndude. Nelaaɗo on ko sappini, ko yaa torano ɓe yurmeende e yaafuyee e aljanna, yo Joomi men dandu ɓe yiite. Si ɗum jaabike tawoyii ɓe, haray alaa ko waɗantaa ɓe yottoyoo e maɓɓe si wanaa ɗum ɗon. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam. Hiɗa joganii banii Aadama haqqe, woni jawdi maa haqqe, bi maana, wano wi'en jawdi. Jooni non o maayi, o hettaali nde e juuɗe maaɗa. Ko honno warrataa ndin ɗon jawdi? Laawi mun ɗin no ɓatti moƴƴa, no newii. Laawol aranol ngol, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, ko yaa ɗaɓɓitu ronooɓe mo ɓen kanko. Siɓɓe makko hiɓɓiiɓe ronayɓe ko o acci kon, naɓaa jonnitaa ɓe. Yeetoɗaa ɓe ko kaari mo maɓɓe joganinoɗaa ɗum e hino, ɓe hetti. Ko waɗi si o hettuno e ngurndan makko, si o ñaamaali o maayi, ko ɓen hendotonoo. Haray o hetti. Si o landoyke ma, ko ɓe o acciraynoo ɓen accirɗaa, haray tippike ma, ko laawol aranol ngol non. Si a anndii ka ɓe woni. Si a anndaali non ka ɓe woni, haray ko yo a sakkano mo kanko ndin ɗon jawdi, sakkoɗaa ndi e annuyee makko kanko, fii makko. Bi maanaa joomi ndin ɗoo jawdi, ko kaari jeynoo ndi, mi jonnitaa mo ndi, mi jonnitaali mo ndi haa o maayi, mi yi'aali siɗɗo makko hendotooɗo ndi hara ko enɗan makko, joomi miɗo ittande mo ndi sadaka ko kanko jeyi, sakkanoɗaa mo. Ɓe wi'i, si joomi men o lannditoyke ma ndi ñande darngal, kanko jon jawdi ndin, an ɗa joganinoo lan, a jonnitaano lan, baraaji ko sakkinoɗaa kon, ko ɗin baraaji jonniteteɗaa, jonnitaa mo. Anndaa so e faami. O, yaade agasa. Faami laawol ngol ɗon. Ko ɗii ɗoo laawi ɗiɗi karamokooɓe ɓen wallini ka neɗɗo hettortoo e kun o joganii goɗɗo hara jonniteteeɗo o wuura. Wallahu ta'ala a'lam. Naam. Haa si neɗɗo ƴettii jawdi goɗɗo ko aldaa e haldugol maɓɓe, o yehii, o golliroyii ndi haa ndi perdiraali mo, bal ndi ɓeydike. O noddii jom mayri, o inni, "Mi ƴettuno jawdi maa ndin, mi gollirii ndi tigiri, ndi ɓeydike buy. Jooni non ko honno warreten fii ndin jawdi maa e ko ndi rimi kon? Ɗon haray konngol ngol ko konngol jon jawdi ndin. Si jon jawdi ndin wi'ii ko jawdi an ƴettuɗaa, gollirɗaa, jonnitan fow ko min jeyi, ko yaa jonnitu mo fop. Ko adii alaa haqqe e jawdi makko ndin. So o wi'ii jonnitan ko ƴettannoɗaa mi kon, ko heddii ɗon kon mi okkii ma, haray ko an jeyi. Sabu ko konngol makko fewjata e jawdi makko ndin. Faamii non? So o wi'i jonnitan ko ƴettannoɗaa mi kon, mi okkii ma, ko heddii kon ko an jeyi. So o wi'i jonnitan fow, maa ɗum jonnitan ko mi jeynoo kon, sa jonnitaa lan ko fawi kon mi okkaali ma, haray ɗum no hakkunde mon ɗon, ko adii ko jawdi makko ndin rimi ndi jogiɗaa ndin. Ɗon ko konngol makko tun woni fewjude. Ko o wi'i woo ko ɗum wonata. A faami de? Wallahu ta'ala a'lam. Naam, sir. Ɗiɗi woni ɗon. On faamu de? Tawgol neɗɗo on ko keefeero aslan, naa o julɗo. Jawdi ndi o faggi e keeferankaaku makko ngun wonoo faggorii ndi woo, si o naatii Islaam, o naatiday e mayri. Kanko jeyi. Ko adii alaa ko o haɗanoo no o ɗaɓɓirta o alaa e Islaam. O naatataa Islaam, o senndee e jawdi makko ndin. Ko waɗi Islaam ka ari, tawno bi maanaa donngal e Aarabuuɓe no jogii jawle atto Islaam, ɓe anndaano no ɗaɓɓirtee, no dagorii, no harmiri. Ɓay ɓe jaɓii Islaam, jooni men acciduno ɓe e jawle maɓɓe ɗen. Ka. Na? Ko ɓe accide mum. Ko waɗi si damal udditaama, keefeero naatuɗo e Islaamu woo, yo coko cakanne jawdi makko ndi o ɗaɓɓi atto Islaamu ndin, on coko caka haɗay ɓe naatugol Islaam fii yo jawdi maɓɓe ndin hisu, heddoo e maɓɓe. Mi gaynaani. A faami? Ɗon jawdi makko ndin ko jawdi makko. Ko gila ka o naati ɗon o wowlantee ko honno o fewjirta fii jawdi makko ndin. Jooni huunde kaari ɗa golliraynoo, accutu ɗum. Huunde kaari ɗa golliraynoo, accutu ɗum. Huunde kaari ɗa golliraynoo, accutu ɗum. Joomi men wi'i, "Faman jaa'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa." Hara o yaafanaama ko yawti ko. Wa ajruhu ala Allahi. Ka. Amma non, faman aada fa yantaqimu Allahu minhu. Kala waajaaɗo anndinaa, ɓaawo nde o anndi o ruttitii e bone on, ko on ɗon Joomi men wi'i lettay. Amma mo anndaa on, ko yo haɗe o anndinee gila ɗon, o haɗee fii yeeso on, ko heddii kon o accidee e jawdi makko ndin. Ko waɗi si yimɓe ɓen udditanaama hennjeede e jawdi maɓɓe ndin, fii yo ɓe naatu e Islaam, jawdi ndin ɓuranay ɓe Islaam, ɓe perda Islaam. Ɗon ko si tawi ko keefeero. Si tawii ko julɗo wonɗo faggaade jawdi, ko yo annde kadi himo anndi ngol laawol ɗoo no moƴƴi kaa moƴƴaa. Si mo anndunoo ngol moƴƴaa, hannde kadi ko wonnoo waɗde kon e mayri fow hara ko ko harmi, o wi'ee yilto e muuɗum, si tawi wano ko ñawliraynooɗo riba, ko sensiraynooɗo riba, ko golliraynooɗo ko harmi, innee jooni ɗum ɗon fow accu. Fii ko julɗo ko maa o anndinee. Si o anndii haa laaɓii ko heddornoo kon fow o ɗetta. Hoore mananku makko kun. Ko finansunoo fii ko harmi kon fow, o accita. Wano jooni haray mo udditunoo bar soirée, mo udditunoo cinéma, mo waɗunoo huunde kaari, mo waɗunoo huunde kaari. Jooni ɗoo innataake jooni cinéma on perdi accutu, e soirée on perdi accutu, ɗum ɗon fow jooni a liɓay maadi ndin laa. Jooni ko wi'etee soirée on ko an darni mo, cinéma on ko an darnunoo mo. Jooni ittu soirée on e cinéma on, wattaa ɗaa magasin, wattaa ɗaa bitiki, kontinaa golle. Wi'ataake liɓu maadi ndin a perdi maadi ndin. Anndi le naa fii ɗum darniranoo ka. Kono wood bi maanaa Islaam on ko haɗata mo kon, ko ko ɓeydii e ko jeynoo kon, amma ko jeynoo kon acciday tun e makko, ɗum woni asli on. Faamike haa ɗo? Wallahu taala. Mo tawata ko joganiɗaa mo ko ñoore, maa ko aybingol mo, kaffaara ko yaaforanteɗaa ɗum ɗon kon, ko waccugol mo, toranoo mo yaafuyee, insinanoo mo, tuma fow anndituɗaa fii makko wondude e ninse maaɗa ɗen. Ɗum ɗon ko Joomi men yottinanoyta mo ɗum ɗon, yaafii yo o yaafo ko wonnoɗaa mo waɗde kon. Ko waɗi ko jonnanɗaa mo kon e torayee, si tawoyii mo, ɗum ɗon heccay ko wonnoɗaa mo waɗde kon kadi fewndo o wuuri. Laawol. Hay si tawii ko neɗɗo wuuruɗo, si tawii a ño'ii mo, maa a wowlii mo ko welataa mo, si tawii a anndii argol wi'a mo, "Ndaaraa, min mi ño'ii ma, mi wi'ii ma huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, yaafano lan." O yaafanto ma, hara on haɓaali ko ɗum waɗata. Si a anndii a wi'ii, "Min mi ño'ii ma nokkeere kaari, mi wi'ii ma huunde kaari e huunde kaari e huunde kaari, yaafano lan," ko yo ɓorto dolokke on, nanngondiron, piiron haa jamaa on ronka on senndude, haa o inna o sokoyte tun, ko an waɗi mo, waɗi mo. Oo ɗoo fitna ko ɗanninirtee, ko ninsugol ko wonnoo mo ño'ude kon, watta waccude mo kala ka ño'unoo mo, fenna hoore mun e ko wowlaynoo kon e makko. Haray gasii. Ko waɗi fitna ɗanninirtaake fitna. Moƴƴere ɗaɓɓirtaake bone kañum. Faami kadi? Wallahu taala alam. Anndi won neɗɗo o juulay, kono o yaray beere, o jeenay, on ɗon no feere ɗa. E neɗɗo mo tawata juulataa, juulataa. O juulay, kono himo haɓɓii baaka, o loototo nasi. Ɓee ɗoo ɗiɗo ko hombo ɓuri marde bone ka Joomi meɗen? Ɗon jooni ko boneeji ɗin wonɗen ndaarude. Bakkaatu mawnaali ka dow leydi ɗoo haa hewti shirku billaahi. Ɗum ɓuri mawnude kala ko mawni. Anngal julde ko keeferankaaku. A anndi ɗi woɗɗondira. Neɗɗo so wonii o juulataa few, Nelaaɗo ɓe maaki ko keefeero few. Ɓe maaki, "Man taraka salata faqad kafar." Kala accituɗo julde, hara o yeddii Islaam. Amma neɗɗo haɓɓotooɗo baakanji on, ɗum ɗon ɓayri ko moƴƴinta baakanji ɗin, wanaa ko iwri ka Joomi men, naa ko iwri ka Nelaaɗo, ko ko iwrata e mbilew e ko nanndi e muuɗum. Ɗum ɗon kadi ko karamokooɓe ɓen no konti ɗum, no jeyaa e mbilew njanu yaltinayngu neɗɗo on e diina, so o fiɓii ɗum no waɗee maa no moƴƴi. Si tawi non o anndaa, so yo ñaawe ko ɗum, ko yo anndine ɗum ɗoo moƴƴaa, ɗum ɗoo waɗataake haa o annda ɗum. So o ittii, fuy jokkataa mo, o tuubi. So o ittaali, ko gila ɗon Islaam wi'ata mo ko a huunde kaari jooni an gila hannde. Kono anngal juulugol ngol e haɓɓugol baakan on ko goree, sabu fof ko keeferankaaku, Nelaaɗo on maaki. Ɓay Nelaaɗo on ɓe maaki, "Man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak." Ka, kamɓe maaki ɗum. Ɓe maaki, "Man taraka salata faqad kafar." Kala tertiiɗo julde, haray o shirki. Kala haɓɓiiɗo baakan, haray o shirki. Ɗii ɗoo ɗiɗi anndi ko ɗi goree, ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɓuri mawnude kadi yarugol beere nden. Ko waɗi yarugol beere nden no ley ɗii ɗoo. Kono ɗii ɗoo fow alaa waccaakun e majji. Julɗo on ko haani, ko yo toro Joomi makko, yo laɓɓin mo e ɗii ɗoo fow, o wona e ko Joomi makko tagi mo kon sabu mu'un. Ko waɗi alaa gootun e ɗii ɗoo kun neɗɗo waɗata, o yaha ka Joomi men e lanndagol ton ko honkun ɓuri njanɗude ɓe welda. Ka? Na? O jaɓataa ɗum. Haray, ɗin ɗon fow moƴƴun alaa ɗon, julɗo on ko yo tuubu hawta ka Joomi mun sortoo e ɗin ɗon fow ɓuri hisinde mo. Moƴƴere alaa e majji ɗi fow ko majji. Wallahu taala alam. Ño'irgol neɗɗo bakkaatu njano mo o woni waɗude, ɗum hino jeyaa e ñoore, kaa jeyaaka e ñoore? Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam e hadiis mo Abi Hurayrata lanndii ɓe, o lanndino ɓe, o inni, "Ya Rasuulallah, ma hiya al-ghiiba?" Ko honɗum woni ñoore? Ɓe maaki, "Ko dhikruka akhaaka bima yakrahu." O wi'i, "Wa in kana fi akhi ma aqul?" Ɓe maaki, "In kana fi akhika ma taqulu faqad ightabtahu, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu." O wi'i, "Nelaaɗo, ko honɗum woni ñoore?" Ɓe maaki, "Ko nde jantotoɗaa e siɗɗo maaɗa on ko mettata mo kon, wowlaa mo ko mettata mo. Ko annduɗaa si o nantii tun mettay mo, ko ɗum woni ñoore." O wi'i, "Nelaaɗo, hay si tawii ko mi wowli kon no e makko ko kanko waɗi?" Ɓe maaki, "Ko si a wowlii koy e makko ko o waɗi kon woni ñoore nden. Si a wowlii mo kanko a waɗaa, haray a fenu e makko." Ñoore ko wowlugol neɗɗo on ko o waɗi kon, maa wowla e neɗɗo on ko woni e makko kon, ko tawata kon welataa mo si o nantii, ko ɗum woni ñoore. Ɗon ko haani neɗɗo wowloowo on ɗon on ɓaawo makko, si ko goonga makko, ɓayri wowlugol mo ɓaawo makko ngon ittataa mo e ɗum ɗon, ko yahugol laaɓana mo reedu. Ka, Ka wowlugol mo ɓaawo makko ngol egginay mo e ɗum? Eggintaa mo dey. Ko woni ɗon haray, a anndi o yaray beere, o fiimay sigare, o waɗay huunde kaari. A yii ɗum moƴƴaa ka hii, ɗa waawi mo laaɓande reedu haa tawa o accay ɗum, hii, waɗu ɗum. A waawataa ɗum an, hii, ɗa anndi waawuɗo mo wowlande laaɓana mo reedu o acca, hii, yahu wowlanaa on ɗon fii yo o wowlan mo. Si ko wowlataa kon ittataa mo e mu'un, alaa nafoore wowlugol, si a wowlii ɗa mari bakkaatu ko ñowɗaa mo kon on sey. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam. Woni worɓe, bi maana gorko fuɗɗo julnude ɗo sonnaaɓe, wiyen fana. Fii yo mi taw mi faami lannda ngal taw. O julna ɓe darɗe ɗiɗi, goɗɗo ara tawta ɓe ɗon. E nder julde nden, salligi imaamu on bona, o yalta, o yaha, o accida gorko tawtuɗo mo on e sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen ko ɗiɗi heddori, oo ɗaa haray ko ɗiɗi heɓi. Kono no ɓe warrata ɗon, no ɓe warrata ɗon non no ɗuuɗi buy. No jeyaa no ɓe haani warrude ɗon. Gorko on no waawi wontude imaam. O juula darɗe makko ɗiɗi ɗen, o tayyoo sonnaaɓe ɓen juula ɓaawo makko, watta mo imaamu ɗimmo darɗe mun ɗiɗi heddiiɗe ɗen, jooɗoo habboo mo, o timmina ɗiɗi makko heddiiɗe ɗen, o salmindinna e maɓɓe. Si ɓe waɗii ɗum, no selli. A faami? Maa ɗum, si tawii imaamu on salligii mum bonu tun yehi, o lontinaali gorko tawnooɗo mo ɗon on, haray gooto fow e maɓɓe wontii imaamu hoore mum, juulana e hoore mum, timmina ɗon kadi, fuy alaa ko bona. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko waɗaa woo no selli. Wallahu ta'ala a'lam. A faami ɗon? Na? Kaa ko si waɗi. Pehe ɗen ko ɗe ɗiɗi wonata. Feere aranere nden, ko hiɗa mari seede hoccuɓe holniiɓe, naɓon déclaron ka laamu accon ton. Laamu ngun wona hakkunde hoccuɗo on e hoccanaaɗo on, wondude e seedeɓe. Ɗum ɗon fow alaa, a townataa bara mo o wowli on, nattaa haa ka hoccunoɗaa ɗon, ɗanninaa wallinaa si no ɗaanino, maa huɓɓinaa wallinaa si no huɓɓuno, yaha. Faami ke ɗon? Faami ke, ha? Wallahu ta'ala a'lam. Jawdi, yo gollu yoɓaa mo. O ƴetti ndin jawdi, o yehi. O artaali haa ñande o artoyi wo, si on yiidi, ko ɗon fuɗɗitorton. Jawdi ndi jonnunoɗaa mo ndin, o gollirii ndi kaa o golliraali ndi? Si o gollirii ndi, ko yo jonne ko ndi golli kon fow, yoɓaa mo ko haldunoɗon kon. Si o golliraali ndi, ko yo jonnite jawdi ko jonnunoɗaa mo kon waynondira. Al muslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman. Ko sharti mo fuɗɗornoɗon on, wonɗon rawnorde. Si o gollirii ndi, ko yo o addu ko ndi golli kon fow, o watta e juuɗe maa, yoɓaa mo ko coggu ko o golli kon. Si o golliraali ndi few, ko yo jonnite ndi, on waynondira. Ɓayri sharti yoɓugol mo ngol ko si o golli ka, si o gollaali ko yo jonnite jawdi maa ndin. Si o golli ko yo addu ko o golli kon, yoɓaa mo ko haldunoɗon kon. Ko ɗum haldunoɗon, ko ɗum laatinton. Wallahu ta'ala a'lam. Julnude ɗo woɓɓe, woodi hewtitiiɓe imaamu. Imaamu salmina ɓen ɗon, haray no heddorii ko timminta. Si ɓe immike timmingol ko fuutinooɓe kon ɓaawo imaamu, woɓɓe kadi si naatii ɗon ɓe fuɗɗaaki, no waawi mahaade ɓaawo ɓen ɗon ɓe julnora ɓe, kaa kamɓe kadi ko ɓe fuɗɗo feere. Ɗon madhabuuji ɗin no lurri. Kono ko ɓuri sellude kon ka sunna, ko hino selli juuluɗo ɓaawo imaamu, imaamu salmini, himo yoɓitude nde o wontata kanko kadi imaamu goɗɗo goo, bi ma'ana, yajuuzu an yaskuna al-ma'muumu imaaman. No selli nde ardanooɗo wontata ardiiɗo. Nde tawnoo no selli ka juuloowo naafiilo juula ɓaawo juuloowo farilla. No selli ka juuloowo farilla juula ɓaawo juuloowo naafiilo. Si ɗum ɗoo ɗiɗi selli, sellay ka juuloowo farilla juula ɓaawo juuloowo farilla. Min baabi awla ka. Ɗum ɗon ɓuri sellude ko yaade sunna kon. Mazhabuuji goo non jaɓaa ɗum kañum, kono sunna on no jaɓi ɗum. Faami kay? Allahu taala alam. Nawni, nawnaaro yehi ka laptaan haa laptaan wi'i anndaa fii ndee ɗoo yi'aali, o faami wano hara ko nawnaare jinna maa ko yaade e mu'um. Ko honno warrata ɗum? Ko ñawnor kon jinna ñawnirtee kon, ɓayri Qur'aana accaali huunde ko yimɓe ɓen gollitorta fii ngurndan aduna mun e laakara mun. Joomi men wi'i, "Wa nunazzilu minal Qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin." Ka, Qur'aana ko nde shifaa, neɗɗo on no waawi ƴettude Qur'aan, ñawndoroo ɗum ɗon, ñawndira hoore mun si no waawi nawnaare jinna. Himo waawi yahude ka ñawndiroowo Qur'aana e Sunna, on ñawndira mo nawnaare jinna si no waawi. Kono ko laptaan wi'i gaynataa woo ɓe yi'aali ko heewi kon ko nawnaare jinna wonata. Neɗɗo on yahay ka ñawndirooɓe ɗum ɗon ɓen Qur'aana e Sunna. Si o waawantaa hoore makko, si mo waawani hoore makko, o ñawndana ɗum hoore makko. Ɓay ɗum ɗon neɗɗo no waawi ñawndirde hoore mum, bismillaahi taala, si tawii mo anndi laawol mum kon. Wallahu taala alam. Naam. Ya, ɗo jonni woɓɓe jawdi yo ɓe artiran mo. Jonnaaɗo on artiri haa hewti, huntiri haaju mum. Ɓayri anndi jonnuɗo on alaa ɗon. Anndi jonnuɗo on no arde tun, yiltii wonoyi ton. Won jonnunooɗo on arti won ɗoo haa feƴƴini, o anndi o feƴƴinii tun o arti. Ɓaawo nde ɓe feƴƴini o arti. Jooni non, ɓiɓɓe ɓen ɗon ɓen hino anndi mo joganinoo ɓe. Jooni ɗon haray haala buy no nder ɗon, moolanaaka non. Haala arana kan wonata, tawa mawɓe jonnunooɓe ɓen hino marnoo seedee e ngurndan mu'un, kaydiiji mu'un hino woodi, haray ko ɗin wowlata konngol maɓɓe ngol ɓaawo maɓɓe, si ɗun no woodi no waawi maheede ɗon jokkitee heddoo. Kono si seedee alaa, kaydi alaa, konngol tun ɓe wi'uno men, no weli yeddude moƴƴa si toowi. Si ƴawaama dow no weli yeddude, hara kadi alaa ka fuɗɗitoree. Sabu laamu alaa ka maha haala sinaa e dow kaydiiji. Ka, si a memminii a alaa ɗun ɗon, ko yo hoore maa heltoyta. Haray seede no woodi. Ɗon ɓe jonnata ɓe ñawndi. Kaydi no woodi. Kaydi no woodi. Aywa. Ɓiɓɓe maɓɓe no tawa. Aywa. Sonnaaɓe maɓɓe no tawa. Aywa. Hakkil goɓɓe a jawdi nga. Haray no duwanooɓe hettude jawdi ndi ñaama. E no woodi. Kaydi no woodi. Si neɗɗo on no faalaa, no waawi ƴantirde seede on e kaydi. Si himo faalaa kadi o welaa, o acca ɗon haa ka Joomi men, ko ton ɓuri moƴƴude ko o hettiroyta kon. Ko ɗun ɗoo woni mas'ala diina. Faami ke ɗon? Wallahu taala alam. Aha, ɗon jooni ɗon anndi neɗɗo lanndiiɗo ɗun on faalaaɗo ƴettude paykun mun kun, jonnoya chrétienjo on, yo jannu mo français on, ɓay himo janna moƴƴa. Ko o faalaa ko yo o wattor mo chrétien e nder jannde nden, kaa ko yo o accu mo ka Islaam, o janna mo français on? Ko honɗun o faalaa? Ko yo jannu mo français on. Hara o wattaali mo chrétien. O yahay, o arta. Ko yo o wonu chrétienjo, o janna mo français on, hara o jannaali mo chrétien on, hara paykun kun battinaali e makko chrétienyaagal ngal. Ka. Nokkuure ko men wonta. Mi faami, mi faami. Jooni, yaafo. Mi lanndoo on jaabo ɗon. On faami? Si on ƴettii ɗoo kun paykun, on haɓɓii kun haa kun yoori, on bugike kun ka nder maayo, a wi'i, "Ko satti woo, ko satti, wata ƴaw tawaa mi ɗoo hiɗa loppii dey." A nani? Mo waawi waɗde ɗun? Na? Mo waawi rokkude ɓuuɓude? O ɓuuɓay. Hay si ɗon ñaaɗi, ma o ɓuuɓa. Na? Jooni non, ko hombo ɓurata battinde e neɗɗo ɓuri jannoowo? Na? Alaa ɓurɗo ɗun ɗon ka. Ko hombo ɓuri welde battinde e mum ɓuri paykun e debbo? Na? Tan waɗu ɗum. Tan ƴettu ɓiɗɗo mon, jebbilon keefeero mo Joomi mon wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Dandu hoore ma, danda o ɓiɗɗo ma yiite, ko keeferankaaku yiite naatirte, ƴetta o jonna keefeero, ne'ananta o naatoy yiite. Ɗum no weli faamude? Ɗum waɗataake tan waɗ. Accee mo jannga ɗaa, ko satti satti o, awa yo taw ko julɗo on woni mo jannude awa, si tawii maa o jannga. Kono so a jonnii mo chrétien jo, a wii yo wonu julɗo. En alaa ɗoo yiide ɓe, kamɓe hiɓe jonna e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe na en jannan ɓe diina, ta ɓe wonu julɓe. A yiide ɗum? Koko jogiɗen kon ɓuri tiiɗude ko ɓe jogii kon. En yawiti tun ko jogiɗen kon. Tan waɗ. Faami? Wallahu ta'ala a'lam. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.